الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل 12 في آداب اللباس. Ngal dambugal ma keerol 12ɓol ɗo, ma dambugal 12ɓal, ko fii neediiji ɓornateeri. Seede l'islam ko diina hunnuka, mooɓindirka aduna on e laakhara on. Hay non julɗo on ɓornorta, woni ko o julɗo gorko, woni ko o julɗo suddiiɗo, fuu no endika, no eɓɓana, no holla. Ɓay l'islam ko jebbilago, ko istislam, ko ya towno juɗɗen ni, wasi tawi militaire ɓe haɓi woɓɓe goo fooli woɓɓe. Foolaɓe ko towno juuɗe inna ino. Waɗe ko faalɗon wo. Ko ɗon l'islam. Ko yaawi Allah, an e laaɗo ma on waɗe ko faalɗon wo. Wona wigo min komi julɗo, min komi faala, komi ɓornoto. Alaa ko ukkiten no, ko vie privée non. Fii honno no wiye jooni, komi raɓɓinin conci, ma sonnaajo on ko yo buubu makko. Non, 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 non. Ɗum ko ukkagol e vie privée yimɓe ɓen. La, l'islamu na non. A naati, a wawi o naato militaire. A annda ko ɓornotoɗa hannde kadi. Teni ko addanɗa o. O wi, "المسلم يرى أن اللباس قد أمر الله تعالى به في قوله تعالى، أو في قوله: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين." Julɗo on no yi'a wonde ɓornateeri ndin, Allah yamiri fii mayri ka konngol makko ka o wi'i ɗo, ko onon yo ɓiɓɓe Aadama, ƴettee cuɗaari mon ndin, tuma kala yahoton ka juulirde, maa tuma kala juuloton. Ñaamee, yaree, wota on feƴƴintinno, ta on fantino. Allah yiɗaa ɓurtinooɓe ɓen fantinotooɓe ɓen feƴƴintinnotooɓe ɓen. وامتن به في قوله، Allah o, imtinan ko wowlugol neema mo waɗani goɗɗo. Maana o ɓangini neema on, enen no wi'eten non, o wajitiri. Si ko hakkunde men moƴƴa, wajutugol. Kono Allah so wajiti en no moƴƴi, maana wajutugol ko andintinnugol goɗɗo neema mo on tigi waɗani mo. O holli neema wonde ɗum ɗon ko neema. Fi qawlihi, ka konngol makko ka o wi'i, "يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون." Hey ɓiɓɓe Aadama, men cippini e hoore mooɗon ɓornateeri. Fii yon suuɗir ɗum ɗon hersiniiɗi mon ɗin, saw'a ko awra. Awra ko ko hersini yi'egol. Men cippinani on ɓornateeri fii yo on suuɗu awraaji mon ɗin ko hersini yi'egol kon. Wa risha, men addani on kadi ngaluuji, neemaaji. Wa libasu taqwa dhalika khair. Ɓornateeri kulol Allah, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko goɗɗo aggendiri basenji wo, ko o ɓorni pikkaaɗi wo, ko ɗi woni ɗi Bamako maa ɗi Dakar wo. Si kulol Allah alaa, haray sutura ɗuuɗaa. Ɓornateeri kulol Allah ngol taw ko ɗum ɗon heedi yeeso. On tuma non ɓornagol conci ɗin fii surrugol awra mum on heeda ɗon. Wa fi qawlihi, e ka konngol makko ka o wi'i, "Wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum." O wi'i o waɗani on kanko Allah ɓornateeriji sarabil, jam'u sirbal. Sirbal maana konti tuuba, kono ko ɓornateeri. O waɗani on ɓornateeriji goo, taqikumul harra, ɗino danda on nguleendi, ɗino reena on nguleendi. hino hiwa on e nguleendi. Wa sarabila, e ɓornateeriiji goo, taqikum ba'sakum, ɗin no danda on gereeji mon ɗin, hareeji mon ɗin, tanaaji mon ɗin. Ba's, gere, tana. Ɗum woni giletji ɓorneteeɗi ɗin, tawa kural naatata, maa si goɗɗo fampike ndagawal ngal hewtata on tigi. Wonaa hannde ɗum fuɗɗi de. No woodunoo ɓornateeriiji bi law, ɓornateeriiji si on tigi ɓornike ɗum ɗon, ndagawal ko fampete e makko maa kural tosokal hewtata mo few. Jooni noon ɓay technologie on o développé, ɓe moƴƴini jooni giletji lamɓe buy, ɓay ɓe buy ɓe feewa, ko haqqeeji yimɓe ɓe woni e ƴettude waɗa ko ɓe faala. Haray ko ɓe rento. Ɓe waɗay giletji ɗin nder ka tawata, si kural hewti ɗon haray moƴƴa. Ɓorde daande nden ɗo heɓi keeci ɗin. Ka ɓernde ɗo, piiji ko woni ka nder reedu ga kon, ko buuma ɗo kon, ɗum si kural hewti nder ton haray moƴƴa. Ɓe watta noon doloki ngin, e costume ngin ɓaawo ga e cravate. Taara karan yeƴƴitorta. Si ga fof no ɗumanni. Ko Allah waɗi ɗum. Parce que ɗum ko moƴƴinira, ko matière mo Allah tagi. Moƴƴinɗo on ko Allah tagi mo. Gandal ko moƴƴiniri kon ko Allah andini mo ngal. Ɗum ɗo fof holli wonde, Allah no waɗani neɗɗo sutura ɓornateeri. Wa fi qawlihi, e ka konngol makko ka o wi'i, "Wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun?" Himo yewta fi annabi Dawuda alayhi salam, o wi'i, "Wa allamnahu," men andini mo, men jangini mo, "san'ata labusin," moƴƴingol ɓornateeri, labus, ko libas. Suwa, si tawi na Qur'an e wi'a san'ata libasin. San'a ko fabrication, ko moƴƴingol. Men andini mo moƴƴingol ɓornateeri wonande on, li tuhsinakum, fii yo ndin ɗon hiw on, danda on. Tahsin ko howgol, ko hiwgol, ko tatugol, ko dandugol. Ɗo itta alhisnu tata. Si tawi waɗama joni kuurwi towgi, waɗama baafe njandi kelɗuɗe, tawa ko woni yaasi yawata hewtude ko woni nder ton kon. Haray ɗum wiyete ko hisnu. Ko ɗum nde deftere wiyetede Hisnul Muslim, ko ɗon nde ƴetta wonde ko cange julɗo ma ko tata julɗo hiway mo, fii, won bone seytaneji ɗin, e jinnaji ɗin, e mbileɓe ɓen. Fii yo ɗi reenu on, ɗi danda on mi ba'sikum hareji mon ɗin, fa hal antum shakirun, ene on yettay, ko on yettoɓe Allah? Inchallah, ko on yettoɓe. Wa anna rasulahu sallallahu alaihi wasallam kadi amara bihi, gom ɗin nelaɗo Allah on kadi yamiri ɗiɗo, ni ɓornateeri ɗo, fi gawli ka konngol makko ka o wi, kanko nelaɗo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, "Kulu washrabu, ñaame, yare, walbasu, ɓorne, wa tasaddaqu, waɗe sadaka kadi non okkitire." Ɗum ɗo fof fi gayri israfin, hara wona feƴƴintinnugol, wala makhilatin, wona mantagol ñaaƴa. Makhila, khuyala, ko waɗigol hunde no tukulorɓe wiyata puukarewu, mana mawninkinnaare hollori. Ñaame, ta on feƴƴintinnu. Yare, ta on feƴƴintinnu ha. Ɓorte, e ɓorne, wota on feƴƴintinnu ha. Waɗe sadaka kadi, wota on ɓurtin ha okkitiron ko marɗon kon fuu. Kama kadi bayyana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wano woniri noon kadi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓangini ma yajuuzu minhu, ko dagi kon e ɓornateeri, wa ma la yajuuzu, e ko dagaaki kon. Wa ma yustahabbu lubsuhu, e ko yiɗa ɓornegol ngol, wa ma yukrahu, e ko aña ɓornegol. Falihada, ko sabu ɗum ɗo, kana woni alal muslimi, no fawi julɗo on, an yaltazima, nde o waɗɗintinnoto fi libasihi, ka ɓornateeri makko, bil adabi taliyati, adaji, ma nediji arayɗi ɗo ɗin. Ɓay Nelaaɗo yamiri fi ɓornagol ngol. Allah yamiri fi ɓornagol. Julɗo on yo ɓorno. Nelaaɗo yamiri yo ɓorno. Nelaaɗo holli ko conci honɗi haani ɓorneede, dagi ɓornegol, ko honɗi yiɗa, ko honɗi harmi ɓornegol, ko honɗi aña ɓornegol. Ɓaawo noon ko noon wayi, haray waɗɗike julɗo on, Yo eto, o jogito, o gollitira ɗi neediiji fii ɓornateeri arayɗi ɗo. Ara nun ɗum, "Alla yalbasal harira mutlaqan." Wota o ɓorno conci wiyeteeɗi harira ɗin few, mutlaqan ko fes. "Sawa'an kana fi thawbin," foti non ɗin conci harir ko ɗi woni ko e nder conci ɓorneteeɗi ɗin, aw imamatin ma ko metelol, woni ko tuuba, woni ko dolokke, no wiye thawb. Aw imamatin ma hara ko metelol, aw gayrihima ma ko goɗɗum ngo ko wonaɗi kanji ɗiɗi. Li qawli rasul, fa innahu no harire, conci harire ɗen min, man labisahu, aw fa innahu ko hani andugol ko man labisahu mo ɓornike conci harir, fi dunya ka aduna, lam yalbashu o ɓornoytako ɗum fil akhirati kal akhira. Te Allah wi ka aljanna, "Wa libasuhum fiha harir." Ɓornateeri yimɓe aljanna ɓen, Allah waɗu en e yimɓe aljanna. Ko conci wiyeteeɗi harir. Mo ɓornike ɗi aduna ga ɓornota l'akhira toon. Ko woni harir, conci harir, no woni ɓen harir tabi'i, harir sina'i. Conci harir naturel, ɗin no woni dagaki ɓornagol few. No woodi harir industrie, ko moƴƴina ɗum, e ɓe moƴƴini joni ɓay, no wiɗen noon, technologie on développé, ɓe moƴƴini, ɓe waɗi garaji ɗaatuɗi, ɓe nandini e harir, ha, kono ko usine tutti ɗi. Ɗi ɗo wattagol ɗi no dagi, ɗaati ha, harir tabi on naturel on, ko mo mari jaawo, warta cuuɗi muɗum harana, hara ko cuuɗi muɗum, o yahi nokkeli goo taway no waywa kufunun ni. Harana mari ko altindirta kon ni. On yahi ɗum wano e leɗɗe, e luuroji leɗɗe ma no takki leɗɗe ni. Kulloy dow almin waɗay ɗum ɗon hara no waɗi baadon ni dane hum. Sa itti, ko ɗum ɓe ittata, ɓe moɓindira, ɓe motta. Ɗaati ha maayi. Ɗum ɗon, ɓornagol ɗum ɗon dagaaki. On harir tabi'i. Fi honɗum? En annda hikma on la tadhar. Hikma mum on feeña ko fi honɗum? Allahumma, sina hara ko nawnare on tigi heɓi, nawnare ŋaañagol, ete hasasiya, nawnare puƴe, puƴe goo no woodi, hara ɗe feɗɗi ha feƴƴiti. Ɗe feɗɗi ha feƴƴiti. Mo ɓornike harir, harir en woogike e ɗum ɗon, jeeya ko sellinta. Zubair ibn Awam e goɗɗo go sahabajo go ɓe heɓno ɗen puƴe, Nabi sallallahu alaihi wasallam newnana ɓe, ɓe ɓorno harir ha ɗum ɗon sella. Wa gawli e konngol makko kanko laaɗo ko maaki, wa gadi akhadha hariran, tawi o ƴetti ni concol harir. Fa ja'ala, o waɗi concol harir ngol fi yamini ka jungo makko ñaamo. O jogori concol harir ngol ka jungo makko ñaamo. Wa dhahaban, o ƴetti kadi kanŋe. Fa ja'alahu fi shimali, o waɗi kanŋe ɗen ka jungo makko nano. O harira ɗo, e o kanŋe ɗo, haramun ala dhukuri ummati, no harmi e hoore worɓe mofte an ɗen. Ɗum ɗo no harmani worɓe mofte an ɗen. Wa gawli e konngol makko ka o wi, "Haruma libasul hariri wa dhahabi ala dhukuri ummati wa uhilla li nisaihim." Harmi ɓornateeri conci hariri ɗin e kanŋe on. Ɗum harmi e worɓe ɗe mofte an ɗo. No dagani sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Kanŋe on, daganaaki gorko ka o waɗa kurunda hun kanŋe, ma jawun kanŋe, ma ceeni hun kanŋe. Kala wo cuɗaari kanŋe, dagaaki ka gorko. No ŋappiti, koolirgol ɗon kanŋe kadi no dagi. Amma ɗum ɗa cuɗorgol kanŋe ngol dagaaki few. Sonnaajo on non, so faala o waɗa e paɗe kanŋe. No dagi. Ka o waɗa ɗum ceeniji, ko ɗi noppi, e jawe, e no o gerdi ton wo. No dagi. Tati on, e kan ɗiɗi on, "Alla yutila thawbahu aw sirwalahu aw burnusahu aw ridaahu ila an yatajawaza ka'bayhi." No jeyaa e neediiji ɓornateeri ndin, ko wonde kanko gorko on wota o juutin concol makko ngol, maa tuuba makko mban, maa burnusu makko on, ene wi'e burmusu, yani bistibdali nuni miman. Kono ko Arab waɗi burmusu haa e leydi, menen mbeɗa nanani ɗum. On no nelda burmusu haa e leydi, ko burnusu. Burnus ko konti no kafta nimaɗi jallabiyaaji, e Marocain ɓe ni hara no waɗi kufune, no ƴetti ka balaaje ɗo, no cippoy hawti ka leydi, ɗum wiyetee burnus. Maana, ma waanaare makko nden, ɗum ɗo fof concol makko ngol o ɓorni ngol, bil ikhtisar, concol makko ngol o ɓorni ngol, woni ko pantalon, woni ko tuuba daaba, woni ko haddaare, woni ko kaftaane. Kanko gorko on, wota ɗum feƴƴitoy korɓulle makko ɗen. Fii honɗum? Li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Ma asfala al ka'bayni min al izari fi nnar." Ko wonti ko cippoyi ley korɓulle ɗen ɗiɗi, immorde e sakkaare ma wudere, ma haddaare, kaka yiite. Honno naɓete ka yiite ɗo? Ko pantalon on ko feƴƴoy ton kon ka horɓunde feppite ɗum, ɗum naɓe bugoy ka yiite. Si ko ɗum lorrata joom pantalon. Ay so o ɓorti mo o hoppu, pantalon o ɓortamo, pantalon on sunnoya, kanko o sunnaaka, ɗum musatamo. Koko ɗum ɗon suumoyi kon, ko feƴƴi horɓunde nden kon, ka pantalon on hattoy ley ɗon. An, si o yahi haa o daasoyke ka leydi, o memi leydi ndin, anndi ɗum non ɓorte horɓunde nden heɓi ley ton teppere nden fof, ɗum fof ko naɓete ɗum ka yiite. Si feƴƴiti horɓunde nden yahi ɗon seeɗa, kono hewtaali, ko ɓorto ɗon, ko ɗon feppitete. Honno feppitiroyte, min mi annda. Kono ɗum no sunnoyte. Ɗum non ko ka yiite jeya, ɗum non juɗoyte. Haa ɓenda mor. Ime watta ila. Jooni non ɗum ɗo yimɓe buy e julɓe hannde no welsindi e ɗum ɗo, taway e conci bus e julɓe ɓen, taway no feƴƴi korɓule ɗen. No yahi ley ton, no daasi. Sikkugol e cippugol o e hadis ɗo, "Inna Allaha la yanzuru ila man jarra thawbahu khuyala." Allah ndaarata on daasuɗo conci muɗum sabu mawninkinnaare. Ɓeyna menen na sabu mawninkinnaare koye men daasiri. Kono oɗo hadis tindina wonde ko mawninkinnaare ma angal mawninkinnaare. Wa qawli, konngol makko kanko Laaɗo ka o maaki, "Al isbalu fil izari wal qamisi wal amamati man jarra shay'an khuyala lam yanzur ilayhi yawmal qiyamah." O maaki, "Al isbalu," isbalu ko juutingol. Juutingol, ma juutugol, fil izari, ka haddaare, sakkaare, federe, wudere, koko haɓɓete, tawa na ko ño'a, ko haddete ɓorde ka wuddu heɓi ley. Juutugol ɗum ɗon, wal qamisi ma dolokke, wal amamati ma metelol. Metelol kadi no woodi dasaynooɓe goy, waɗa metelol ngol ɗo accita ɗo lele, ko junniti ɗo haa yewtoya ley. Man jarra shay'an, mo daasi goɗɗum e ɗum ɗo, khayla'a, ko ɗum woni toon? Ni ko khuyala, ko waɗi ɗo khayla, khuyala'a, khuyala'a, hara ko e hoore mawninkinaade khuyala, ko ñaƴƴitagol, ko townugol balaaje, yahara no waɗa ni. Woni khuyala. Mo waɗi ɗum ɗo, lam yanzur ilayhi yawmal qiyama, lam yunzar ilayhi yawmal qiyama, o ndaaroytaake ñande darngal. Maana o ndaaroytaake ɗo, hombo woni ndaaroytaamo? Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndaarirtaamo ndarɗe yurmeende. Wa qawli, e konngol makko o maaki, "La yanzuru Allah, la yanzuru Allahu, Allah ndaarata, ila man jarra thawbahu khuyala'a," on daasuɗo conci muɗum sabu mawnintinnaare. Holli wonde concol gorko on, ɗum ɗo fof ko wona wonde ko fii gorko. Sonnaajo on ko yo daasu. Hadis Ummu Salama on no wowli fii muɗum, no gasa wowloya fii makko yeeso. Ɗon ɗo no holli wonde gorko on yo eto hara concol makko ngol, hara ngol memaali horɓunde nden. Ye. Si ari haa ɓattike, awa yo ɓatto. Sabu hadis mo Abdullah ibn Umar filli on, Laamɗo maaki e on ɗon hadis, concol gorko ko hakkunde feccere beleru ndun haa ka horɓunde. Kono horɓunde nden e hoore mum mara geɓal ɗon. Na yo horɓunde nden holtu. Kono si ari haa ɓattike ni, gasi. Si toowi ɓuri ɗon, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Si toowi ɓuri ɗon, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Sabu ñande goo, Nelaaɗo maakanno Abdullah ibn Umar, o maaki, "Townu conci maa ɗin, ko ɗon ɓuri wonde kulol Allah jeyɗo ma on, ko ɗon ɓurta laɓɓinde conci maa ɗin." Abdullah ibn Umar fanki buɗe, wi, "Awa, conci makko ɗin, ko honto kan kadi hatti?" O wi, "Fa wajadtuha ila al ansaf." Mi tawi hiɗi ay fayda ka feccere beleru. E ko ɗum sa haɗa yimɓe ɓen watta hila de. Sa yamira yimɓe kadi eto. Sa yamiri ɓe goɗɗum, an a waɗoy goɗɗum goo. He, haray ɓe ayno ma koy. Kala ka wiɗa waɗe, ɓe fof gite maɓɓe no ndaarde ma, est-ce que a waɗay ɗum? Sa wi ɓe acce, ɓe fof ɓe leppitaade ndaara, est-ce que ɗa acci ɗum, ka ɗa moltaade waɗa. Allahu musta'an. Tati on, e neediji ɓornateeri ndin, an yu'sira libasal abyadi ala ghayrihi. Ko nde o ɓurnata ɓornateeri ndaneeri ndin e hoore goɗɗum goo ko wona ɓornateeri ndaneeri. Yani ɓornagol conci daneeji ɗin, yo taw hara ko ɗum ɓurani on tigi, hara ko ɗum ɓurta ɗuɗɗinaade ɓornagol. Wa an yara libasa kulli lawnin jaizan. Nde on tigi yi'ata nan wonde ɓornagol mbaadiji ɗin fof wonde no dagi, couleurji ɗin fof. Li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Ilbasul bayada," ɓorne rawnuɗi, "fa innaha atharu wa atyabu," sabu conci daneeji ɗin, ko ɗin ɓuri laaɓude, ko ɗin ɓuri welde. "Wa kaffinu fiha mawtakum," hasine mayɓe mon ɓen kadi e ɗin daneeji. Sabu ɓay Nelaaɗo maaki ɗum ɗo, ko ɗum wasi no yiɗa ɓornagol daneeji ɗin. Kono na wonde mano luttuɗum kadi, kuleeji luttuɗin kadi no harmi. Wa li qawli Barra ibn Azib radiyallahu anhu, e sabu konngol o sahaabaajo ɗo, Allah weltano, weltano sahaabaaɓe ɓen fof, weltano en enen kadi. Kana Rasulullahi alayhi salatu wassalamu marbu'an. Gonɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o woni nokku o nayɓintinniiɗo. Marbu'. Wa laqad ra'aytuhu fi hullatin hamra'a ma ra'aytu shay'an qattu ahsana minhu. Yani marbu' ko neɗɗo hakkindiiɗo. Wona juutuɗo haa, wona raɓɓuɗo kadi haa. Tawa yetune, "Ii, a yii goɗɗo, on raɓɓiɗi ne?" Ma yani, "A yii goɗɗo no juutiri." Marbu', raɓa ko woni hakkunde ɗon. Bi maana nayɓintinnagol ɗo, ani balaaje ɗen ɗo, e koyɗe ɗen, fof no nanondiri. Ko hakkundeejo non, o wii, "Mi yi'ii mo fi hullatin hamra," e ɓornateeri mboɗeeri, conci boɗeeji. "Ma ra'aytu shay'an qattu ahsana min." Mi yi'aali haa hannde ko labaa wano ɗum. Mi yi'aali ko labiraa wano non. Kono o haala ɗo, o hadis ɗo jogii haala. Haala jokku ka hadis o, nande ma o sella. Kono himo piyondiri e kan laaɗo no maaki wota on ɓorno boɗeeji coy. Hatman ɗo ko wojji kon ɓuri ɗuuɗude e concol ngol, kono no ton couleur goɗɗo goo no naam wojjuɗo. Ko ɗum ɗon waawata hiɓɓindirde hakkunde hadisaaji. Nelaaɗo haɗata en huunde, kanko yilto waɗa nde. So wonaa hara ko taw huunde, ko huunde hertorde mo kanko. Kono o haɗi en jombugol ɓuri nayo. Kanko mo jombuno ɓuri nayo. Kono ɗum ɗon ko huunde hertorde mo kanko. Amma ɗo, wano karamokooɓe ɓe wiiri non, no jeyaa e maɓɓe Ibnu Qayyim al-Jawziyya e Ibnu Abdul Barr e Imamu Nawawi, karamokooɓe ɗuuɗuɓe, ɓe wii ɗo concol ngol wonaa boɗewol coy, coy, coy. Concol boɗewol cos, tawa jillaa toon hay fus. No haɗa wattegol. Yo taw hara ko fanɗi o, ko fanɗi ciifino toon. Imma daneeji, ma ɓaleeji, ma buleeji, ma haakooji, ma neteeji, koye toon. O wi, "Walima sahha anhu," e ko selli makko kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "min annahu labisa thawbal akhdara," wonde o ɓornike concol haakuɗungol. La akhdar haakuɗungol. Jogingol couleur haako. Tabiti wonde ɓornike ɗum ɗo. Wa atamma, o waɗiri, wa atamma bil amamati, o waɗiri kadi meetelol as-sawda ɓalewol. O meeti, honno wiyete? Waɗugol meetelol ngol honno wiyete? I'tamma. Ani o taari meete, i'tamma bil amamati. O meetinori meetelol ɓalewol. Ana o haɓɓi meetelol ɓalewol. Idan ƴettuɗo couleur ɓale, o gollitiri. Boɗe, o gollitiri jillu ɗum e goɗɗum ngo. Haako, o gollitiri. Tindini wonde couleurji luttuɗin kadi no dagi gollitirgol. Kono o rerɗini e dane on. Nayi on, an tutila al muslimatu wala libasaha ila an yastura qadamayha. Ko nde julɗo sonnaajo on, o juutinta ɓornateeri makko ndin haa ɗum surroya teppe makko ɗen, haa buuma teppe ɗen. Ɗum ɗo ko e neeɗiji ɓornagol ngol jeya. Wa an tusbila khimaraha, e nde o yurtinta, o cippinta, o accita, o joltina tiggaare makko nden, ala ra'siha, ka hoore makko dow. Fa tastura unuqaha, o suuɗa daande makko nden, wa nahraha, e borodaaɗe makko ɗen, ɗum ɗo woni nahar. Ɗo. Ɗum ɗo telenka sengo dow enɗi ɗo. Ɗo ko imam moolanaɗo. Ƴette so ɓen suusayde ɗum ɗo, e sonnaajo. O suuma ɗum ɗo fof. O wi wa sadraha, e ɓernde makko nden. Li qawlihi ta'ala, sabu maako, sabu daarol Allah ka o wi ɗon, "Ya ayyuhan nabiyyu," ma ɗum mawɓe maɓɓe ɓen. Yeetoɗaa ɓee ɗo, yudnina, yo ɓe cippin, alayhinna, e hoore maɓɓe, min jalabibihinna, immorde e jilbabuji maɓɓe ɗin. Yo ɓe ƴettu jilbabu, koni jilbabu ko dolokke tokkondirɗo ɓorde ɗo, haa memoy ka leydi. Yo ɓe hibbu ɗum e hoore maɓɓe. Idna oɗo, gooto e tabi'ina en, Aslami, ko honno Abu, honno Aslami. O jannginno ɓe, o wi ko honno firirten oɗo, honno woni ma'ana tigi tigi o idna. O yahi o ƴettoyi jilbabu. Ƴettu ɗum ka hoore dow ga, ƴetti mo, o cippini haa ley ga. O buumi yeeso makko ngon ɗo, o yaltini yitere wootere. O wi ko ɗum ɗo wiyetee idna. O wi ko ɗum oɗo aya, "Yudnina alayhinna min jalabibihinna," ko ɗum ɗo woni ko faandi, ko yo ƴettu dolokke, o ƴettu ka hoore ga, ya haa memoya ka leydi, hibbo ka leydi, yitere nden yalta ma gite ɗiɗi yalta. He, ɗum na yahoɓe avariya ɓen watta ɗum. Allahul musta'an. O wi e konngol, wa qawlihi ta'ala, e konngol makko to ɗon ka o wi, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Yo ɓe fontu, yadribna, ɗo na piggal. Daraba no firta piigol. Daraba no firta seppugol yaha. Daraba no firta fontugol. Bon, daraba no firta kadi piggal. Daraba alayhi, ɗo ko fontugol hoore makko. Daraba fi, daraba fil ardi, ɗo ko seppugol ndiɓɓa yaha ka leydi. Daraba hu, ɗon daraba hara ko mutaaddi, ɗon ko o piyimo. Hein? O wi, "Wal yadribna," yo ɓe fontu, "bi khumurihinna," tiggaaje maɓɓe ɗen, "ala juyubihinna," ka jolɗe dolokaaji maɓɓe. Jayb wiyete ko jiifa, kono ko wiyete jiifa kala ka tufi. Kala ka tufa, tawi ɗum no waɗi wuddere, ɗon haray ko jaybu wiyete. Mana jooni dolokke on, si tawi seekama ɗo ni, Fii no hoore nden naatira, ɗum ɗum ko jaybu wiyetee. O ɗum ɗo kadi ko jaybu wiyetee. Yo ɓe cippin tiggaaje ɗen ka hoore ga, ɓe adda ɓe suuma ko dolokke on hewtaali suumugol kon dow ga. Maanaa conci ɗin dow ga ka tiggaare, e jilbaabu on ley ga yo tokkondiri, yo o ga ara hibbo feƴƴita ga, couvra. Ɓay sinaa so memminike ni, e yi'oto ko fota ka yi'eede kon. O wi, "Wala yubdina zinatahunna," wota ɓe yaltintinnan cuɗaari maɓɓe ndin, "illa li bu'ulatihinna," so wonaa moodibbooɓe maɓɓe ɓen, "aw abaihinna," ma baabiraaɓe maɓɓe. Jotto ɗon ɓe neeɓa, ɓe tinto, ɓe mawlira ɗa, ɓe naɓira ɗo, ɓe motta, ɓe siifa ɗa, ɓe ɗumanno ɗa, ɓe ndaara, hii, ɗo. Ɗum fof moƴƴingol non tawa, hara kadi koko sooda ko satti. Ɗum non ho buume, hara ko moodi on tigi tun yi'ata ɗum. Ɗum ko limaanu peesa e ɗo manda ko tonuji jelu. Ko si ko ɗum on tigi. Sina ɗum, ɓay fayda sonna ɓen ko ɓe heɓata kon fuu fayda ko fii ko ɓe moƴƴintinnora. Ikhtisaran. Ɓurɓe ɗuuɗde e maɓɓen, si on tigi yeeyu, si o tori, so o siru, so o asu. Sa ndaari a taway 80% e ko o woni heɓude kon, ko fii ko o moƴƴintinora. Ko si ko conci Bamakoji, e si ko paɗe ƴaweteeɗe e muɗum, e si ko saakuji faleteeɗi, e si ko, en tout cas ko fii no moƴƴi, no o ɗumannora. O waɗugol ɗum ɗon fuu, tawa ko gooto yiyanta mo ɗum. Haray no yawni. Karahan, karahan, hay so waɗi jilbaabo on, kono haray sago makko wonde ko e hendu ndun pottin, awa Bamakoji ɗi yiye ne, ndaarale o mo buumi, kono o no waɗi ko e Bamako. Wona sama kala joni. Han? Ɗum ɗo, e tesike no ɓe tawata pur et net ko ɓe woni moƴƴinorde kon fuu ko fii worɓe janamɓe. Je ɗen e hoore muɗum suuɗa kala ko doloke on suumaali. Honno ɓee ɗo waɗi? Ko wi'ugol, "Ah, ko goonga, kono ɗo, no o zamanu ɗo, ɓay a reeni hino yangikin. Ey, no ɗum ɗo on tigi moyenji alaa, hay ko e luwaasi on tigi woni. Awa, ɗum ɗo on tigi ƴawa e otooje ɗuma." Honno ɓe waɗi kamɓe? Ɓaawo ɓe jannganaama aaya on, o wi'i, "Shaqaqna," ɓe seeki, "akthufa murtihinna," ko yaaji kon e gude maɓɓe ɗen. Murt ko en kisa ghalid, ko concol tekkungol, hara no yaaji kadi. No wi'e wudere, no wi'e daradeli, koko weƴƴitete, ma ko waanete. Kasaf, ko gooto, "Fakhtamarna biha," ɓe buumitori ɗum, ma ɓe tiggitori ɗum. Ɓaawo aaya ɗo, o cippike tawi ɓe alaa niqaabu, ɓe alaa honno wiyetee tiggaaje ɗon feewa noon, tuma de ɓay hari ɗum ɗon yamiraaka. Juhuɓe. Kono ɓay tun ɓe innama, awa yo ɓe suumu hoore maɓɓe nden, yo ɓe ƴettu tiggaare ɓe waɗa ka hoore maɓɓe haa suuɗa, ko doloke on waawaali suuɗde kon ka daande. E ko ɗon ɓe seeki kisan, o wi'i, "Amadna ila murtihinna," riwaya goɗɗo goo, "martihinna." A sikkay ka hoore ko'e maɓɓe ko woni ton, ko ɗi colli kaakaaji ɓaleeji. Colli no woodi ɓaleeji. Minal akyisati, sabu koltu, sabu ko suuma dow kon, fof no ƴumi. Sa, ɗum ko ɓaleeji. Ɗum ɗo holli wonde ɓaleeji ɗi wonɓe wi'i ɗum ko aada Arabuɓe, no ɗum yi ɓaleeji kadi ko honɗum, noon tigi waɗu ko faalaa o. Lasili on ko ɓaleeji ɗi. Ka fii kala luttuɗi kuleeji ɗin ittake no harmi. Kono noon lasili on ko ɓaleeji ɗin. Colli ɓaleeji kaaka, ɓe na kaakaaji juuɗe. Ka makkuno ɗon, kaŋŋe on e haramun ala dhukuri ummati, ɗiɗo ɗiɗi no harmi, harmani worɓe mofte an ɗen. Wa qawlihi haruma libasul hariri wa dhahabi ala dhukuri ummati wa uhilla nisa'i. Wa qawlihi wa qad ra'a, e konngol makko tawi o yi'i khataman hurundaare min dhahabin immorde e kaŋŋe, Fi yadi rajulin, o yi'i ɗum e junngo gorko. Fa naza'ahu, o pooɗi hurundaande nden, o sorti nde, o yaltini nde ka honndu. Fa tarahahu, o bugii nde. Wa qala, o maaki, ɓaawo ɗum, ya'madu ahadukum, goɗɗo e mooɗon no immo yahana, faando, ila jamratin, e ƴulɓere, min naarin, e yiite. Fa yaj'alha, o waɗa nden ƴulɓere, fi yadi, ka junngo makko. Goɗɗo e mon immo yahana ƴulɓere yiite, ƴetta nde waɗa ka junngo mum. Fa qila lirrajuli ba'da ma dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an la artay gorko on no waɗi hurundaare, hurundaare kaŋŋe. O nangi, o jogi junngo makko on ni, o pooɗi ni hurundaare nde, o yaltini nde, o bugi. O wi, onon goɗɗo e mooɗon yahay, ya'mad, immo yahana ƴulɓere yiite, kañum tigi yahani hoore muɗum. Ƴetta ƴulɓere nden waɗa ka honndu muɗum. On wan laaɗo feƴƴi. Ɓaawo laaɗo feƴƴi, woɓɓe goo inni gorko on, ɓe inni, "Ah, khudh khatamaka, intafi bihi." Ƴettu hurundaare ma nde, naftoraa nde. Hay so a waɗaali nde ka honndu, no gasa jonnaade ɓeyngu ma, ma yeeyoya. Ta accu ɗon, ta accu hurundaare ma ni toon. Ƴettu hurundaare ma nden, naftoraa. Kono ndaare kamɓe kadi ɓe naali ɓornoɗaa de, ɓe naftoraa. Fa qala, gorko on wi, "La, o woye. Wallahi, mi wondiri Allah, la akhudhuhu abadan, mi ƴetta nde hurundaare pooma. Wa qad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam bugge nde. Nelaaɗo bugo nde, mi yaha mi hoccitoya nde. Mi naata e ɗum few." He, ɓe no ɓuri en. Wallahi, ko ɗum wasi o inni, "Law anfaqa," Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu." Yo Allah taƴu ɗenɗe wonɓe e sabutude ɓen yenna ɓe. Jeego on e neediiji ɗin, la ba'sa lil muslimi an yatakhattama bi khatamil fiddati. Ella arana julɗo gorko nde o watta hurundaare, tawa ko hurundaare kaalis. Aw yanqusha fi fassihi ismahu wa yattakhidahu tabi'an yatba'u bihi rasailahu wa kitabatihi. Ma nde o ñeñata, o winda ka tarbere hurundaare nden, fas, ko ka ɗeppi ɗi ɗon. Hono ɗum wiyetee? Tarbere nden, tarbere mum nden. O winda ka tarbere ɗon, innde makko nden kanko, o jogitoo ɗum ɗon ko cachet, tampir ɗum. O tampira ɗum lettre makko ɗin, maa ko o windi o. Nabi sallallahu alaihi wasallam no marno e hurundaare makko nde mo winno ɗon Muhammadu Rasulullah. So tawi woni o windi lettre, ɗum noon o wattani e encre, o ɗumanno ɗon. O waɗa tabu. Tabu ko muulugol. Yani ko winda e nokku, daha waɗe e muɗum, notte noon nokku goo, batte mum o lutta ɗon. Comme no anndi ɗon, no cachet waɗirte noon. Muulugol kadi ko noon muulirte ko hari. Développement ari jooni ka muulugol numérique on jooni, numérique on na be wona cylindre. Kono hari ko cylindre, ko ɗum muulirte. Min ko mi golluɗo e imprimerie ko juuti, miɗo anndi fii ɗum ɗo moƴƴi. Ko karfeeje ɗen moƴƴinte haa ɗe gayne. Ɗe takke e cylindre on. Si ɗe takkaama ɗon, cylindre on si tourni dow ga, encre no woodi, o takkoto e encre on. Si feƴƴi, kaydi ndin soroya ley, o ara o takko ɗon, kaydi ndin sorto. Tawa ko woni karfeeje wonɗe ga ɗen, ɓay ɗe memi encre on to, ɗe takkoyke kaydi ndin, notike ɗon batte ndaha kan. Kaydi ndin feƴƴa, tawa muulike. Ko ɗum tawa toon wonde e konngol ngol, imma hara laamu no manki, ma alifu no manki, ma ɗum toɓɓere no manki, ko ɗen karfeeje waɗaade toon, ko ɗen hara wonde harfere goo iwi. E nder ko ɗumanto kon, sorto, yana. Jooni noon karfe luttuɗe ɗe notoyo ɗon, ye heddo yolnde. Idan, on tigi no sella ka on tigi waɗa kanko gorko on, o waɗa hurundaare kaalisi. Ka tarbere ka yaaji ɗon, o winda ɗon ko faalaa kon. Soit o windira ɗum ɗon fii waɗgol cachet jooni, haa to ñinaayi ɗum ɗon, ɓay jooni Allah waɗi jooni cachet ji no moƴƴineede. Soit o winda ɗon innde makko nde, ma innde ɓeyngu makko, ma innde ɓiɗɗo makko mo ɓuri ɗon, ma innde ceernoojo makko, almuhim, O inda ko faalata no dagi. Madama haray wona ayaji Alqur'an, wona kadi bindi kanuɗi. Wigo, "I love you." Miɗo, mi hiɗa welammi. Ɗum fof ɗin haalaji koye terta. "I love you." Ɗum ka hewɗo, on yehi fadde no windi nokkel ɗi fof, "I love you." Hein? Ɓe waɗa ɗon ɓernde nden. E ɓernde on tine yani yaka ɓernde am. La. Ɗi fof konnguɗi men min tinnayi ɗi piiji. O wi, "Wa yuwaqqi'u bihi as-sukuka," o siñira ɗum ɗon e sakji makko ɗin, sak, setti e chèque. Sakku ko kaydiji iwoji ka justice. Suwa koko leydi, ya jogi leydi. O wano titre foncier, masala. Ma innama joni nde hunde ɗo ko an jeeyi. Justice on noon winday kaydi. Wonde kaari mo kaari ko kañum jeeyi hunde kaari. Ma si a okki goɗɗum, kadi ɓe naɓe ka justice winde. Ɗum wiyete sak. Sak e chèque no serti. Chikat, chèque ji ɗin kono mbiyete ko chikat. Na ɗum ɗon na chèque ji wonɗi ka banque ɗi. Kono hay ɗin no wawi, si tawi a waɗi ɗum noon, waɗi ɗum noon cachet, fi yo yimɓe, yo ɓe andu wonde ɗum ɗo haray ko an jon compte on, ko an immini oɗo, ma ko an jonni oɗo, montant on, no wawi, ɗum no fof no wawi natugol ɗon. O wi, "Littikhadi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam," sabu jogitagol Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam khataman, hurundare min fiddatin immorde e kalisi, naqshuhu ko ñeña ton kon, ko winda ton kon, Muhammadun Rasulullah. Wa kana yaj'aluhu fil khinsari min yadihi al yusra. Himo waɗayno ɗum ɗo nden hurundare ɗon ka araberu. Khinsar, la, ka ɗuma, ka siɓaturu. Khinsar, binsar, wusta, sababa, ibham. Khinsar, ka siɓaturu makko, jungo makko nano. Li qawli Anas radiyallahu anhu, sabu konngol Anas, yo Allah weltanamo ka o maaki, kana khatamun nabiyyi alayhi salatu wassalam, wonino hurundare nelaɗo on, yo Allah juulu e makko hisinamo, fi hadhihi, ko e ndu ɗo o, ɗon hurundare makko nden wonno. Wa ashara ila al khinsari, o sappi siɓaturu makko, siɓaturu ndun, min yadihi al yusra, immorde ka jungo makko nano. Oɗo hadis, mo ka Sahih Muslim. Jeɗɗi on, alla yashtamila as-samma, wota o mooɓo mooɓande tawa jolkun ala. Samma koko faaɗi. Ɓe inna as-sakhratu samma. Ko hunde ala jolkun few. Wara ɗe piliyeje ɗo. Amudu, ɓe inna amudun asam. Kala ko tawata jolkun ala nder mum. Ɗum wiyete ko as-sammu, aw samam. Ko ɗo itta pahu, paho, ɗo wi as-summu, puisque naatata nder ga. Jonno ko hono ijtima ha huttita. Hara juɗɗe e koyɗen fof no moji. Juɗɗe yaltita. Nelaɗo no haɗi e ɓornorgol non. Si on ɗum, si goɗɗum maƴinimo ɗon joni. So joni si goɗɗo wicci yo ɗuma non, so waɗi ni, jungo, hop. Haray ko yeytano ko feñatano kon feeñay. Hein? Ɗum ɗo, ɗo noon ɗo no haɗa. O wi, o sifiraygo joni kon, o wi, "Wa hiya an yaluffa thawba ala jismihi," ko nde o tarta concol makko ngol e ɓandu makko ndun. "Wala yatruku makhrajan," o accata yaltirgal minhu, immorde e concol ngol, li yadayhi, juuɗe makko, fi juuɗe makko ɗen ɗiɗi. On mojo o fof, wata ko nafi, kono bi ma'ana nahi. Si tawi ko nahi, ko honno wiyeteno? So wi laamu on ko laamu nahi, ko la yamshi, en itta ya on few. Sabu, fi'lul amr ko majzum ka. Wa jazmu fi'lil mu'tal bi hadfi harfil illa. Kono ɗo ko nafyu yarata. Kono ko mana wota yaaru. Yarata goɗɗo e moɗon. E hannde men yii goɗɗo. E a yiino mo? E min mi yiino mo. E ɗon haala fof hannde kadi ɗum. Ɓe na khalif turaf, no dagaaki. Tayib. Jeetati on, alla yalbasal muslimu libsatal muslima. Wota gorko on ɓorno ɓornateeri e debbo julɗo. Walal muslimatu libsatal rajuli, wota sonnaajo julɗo on kadi ɓorno ɓornateeri gorko. Li tahrimi rasuli sallallahu alayhi wa sallam dhalika, sabu nelaaɗo on mukhannath, ko gorko tawa mo watti hoore makko debbo. Ka wowlugol o wowla no rewɓe wowlirta noon, o ɗaatina, o yaranima, si mo yaade no rewɓe yatani ɗum an no dimba bimbinji mum, kanka dara mo warra noon. Ɗon ɗo ka mbaadi. On tigi ɓornike ko annda ɗum ɗo ko rewɓe tun ɓornoto. Ha hen tun ina ko jajankaari ni, ha fotani. E, yaa ko kotankaari, mi annda. Eyi, jooni woɓɓe waɗa e koɗi noppi, waɗa chaîne, waɗa jawe. Hein? Ko ɓe wi ko, wala gharwa fi anna rijala, wala gharwa fi anna nisaa tarajjalat, walakinna ta'nitha rijali ajibu. Wala gharwa fi anna nisaa tarajjalat, walakinna ta'nitha rijali gharibu. O wi ngalaw ala si rewɓe watti hoore mum worɓe. Parce que fof no faala wonde worɓe. Kala jibirnaɗo sago mum ko wiyete ko ɓiɗɗo gorko. Si Allah jaɓino ɗum, arana ɗum ko problème. Tawi no hara lagine fof ko mari ko rewɓe guluji 50. Taw ko mbo hendutuno ɓen. Na ɗo enen ɗo. Hayno ko problème. Ko ɗum waɗi si Allah ɗon o accirali en e faale meɗen. Parce que faale men on ko problème. Joni ko hay rewɓe ɓen, sago maɓɓe na rewɓe jibinta. Si rewɓe ala mulete joni. Si ko modi kaari tun, jaaja kaari ala ton haray marsali koy. Haray den na woyatake hande kadi. Hein? O wi, kono ngalaw ala, hawnaki si rewɓe ɓen faalama wattude hoore mum worɓe. Ɓe waɗi pantalonji, ɓe waɗi bot e crêpe, ɓe waɗi kepiji, ɓe waɗi chemise e cravate, ɓe waɗi costume, ɓe waɗi ɗum ɗo. Ta ha en to hasi ka, ko modi kaari, tun yo a en ɗi. I jakale ko jaja kaari ni. O wi ɗum ɗon na ngalaw. O wi, "Walakinna ta'nitha rijali ajibu." Wo kono worɓe ɓen wattugol hoore mum rewɓe. Modi ko ɗum ɗo ko ngalɗin ɗum. Andi joni, woɓɓe no woodi wonɓe yahude inna yo ittane awra mum gorko on, wattane awra debbo. Ɓe yoɓa muɗi kadi fi ɗum. La ilaha illallah. La dhanba ba'da al-kufri. La dhanba ba'da al-kufri. Ɓawo neɗɗo woni kefero, ko o waɗi o hande kadi ngalaw ala. Sina ɗum, itta mbuɗi ma, subhanallah. Yani la yuhka. Dagaki ka gorko on ɓorno conci rewɓe, tawa ko rewɓe tun andiraɗi. Dagaki ka debbo on ɓorno conci worɓe, tawa ko worɓe tun andiraɗi ɗum kadi. Sabu nelaɗo harmini ɗum. O maaki Allah huɗi worɓe rewɗintinnotoɓe, wal mutarajjilati minan nisa'i. Allah huɗi kadi worɓintinnotoɓe immorde e rewɓe. Worɓintinnotoɓe, wattoɓe hoore mum worɓe. Wa qawli e konngol makko o maaki, "La'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsatal mar'ati." Allah huɗi gorko ɓornotoɗo ɓornateri debbo. Wal mar'atu talbasu libsatar rajuli wal mar'ata. Ma wa mar'atu, puisque ko ma'tuf ala mansub. Wal mar'ata, Allah huɗi kadi debbo, talbasu libsatar rajuli, mo ɓorno ɓornateri gorko. Kama la'ana al mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i, wano o huɗiri non nandintinnotoɓe worɓe ɓen e rewɓe. Worɓe nandintinnotoɓe e rewɓe. Worɓe wattoɓe hoore mum rewɓe. Wal mutashabbihatu min an-nisa'i bir rijali, e rewɓe wattoɓe hoore mum worɓe. Allah wi o, nelaɗo maaki Allah huɗi ɓe ɗo. Si nelaɗo huɗi, ma Allah huɗi. Kala bakkatu mo kuddi woni e mum, on no koye bakkatuji mawɗi ɗin jeeya. E wi dabit andugol ko honɗum woni bakkatu njano. Ko si tawi on bakkatu ɗon, no kambirana waɗɗo mo on lette. maa kuddi, maa hidde. Si hidde no e on bakkaatu ɗon, mo waɗi mo no inna yo waɗe lette haa sabakaari, maa on tigi no huɗa, maa mo kambirana lette, hara on ko bakkaatu njano jeya. Ɓon toon tregal, e ko watta noon kaftaaneji ɗi, ɗon noon kadi debbo wattike ɗum, ɗon aray e puutooru, ɗon aray waɗi ko harmi. Jeenayi on, idan ta'ala bada'a bil yamin. Si tawi on tigi no ɓornaade paɗe mum ɗen, inti'al, ko ɓornagol paɗe, yo fuɗɗor koyngal ñaamal ngal. Ɗo kadi, yimɓe buy no woodi woɓɓe ɓe anndaa ɗum koy. Wubbay toon ko attingal feewande ɗum warak. Si ko nanɓe ɓen, nanal ngal. Wa ida nanal ngal wona yaasi taw. Ñaamal ngal naata, wi'a ngal bisimilla, naada ngal. Si tawi a yaltude, yaltude taw, yaasi. Nanal ngal wona ga seeɗa fowto, si kanko kadi ngal jokkita. Jooni noon ka yaltugol ka juulirde, e ɓornagol paɗe ɗen, mo wattana lila, o waɗay sunna ɗa, o bonnoya ɗa. Imma, jooni o atto yaltinde ñaamal ngal, fii yo atto wattorgol ñaamal ngal. O heɓi sunna ka wattagol, o bonni ka yaltugol ka juulirde. Ma o atto, o yaltina nanal ngal, o atto ngal wattude kadi. Ngal o yalta tun, o reppa ngal ka koyngal kisan. O hawri e sunna on ka yaltugol ngol, kono ka wattagol to o lundoyke. Ko yon tigi yaltinta o nanal ngal, o cippa e hoore paɗal ngal, ma o cippa ka leydi taw. Non o yaltina ñaamal ngal, o ɓorna ngal. O yilto non, o ƴetta nanal ngal, o ɓorna. O haray, o hawrondiri e sunna ka yaltugol ka juulirde e ka ɓornagol. O woni mi wi, "Ah, koye sunna hoy tettanen, koye sunna onon kadi." Nani ko yimɓe woni wowlude. Ah, moodi. Yimɓe no maapi fewndo, ayɓe no waɗi en ɗum ɗo, no waɗiri ni, no wattiri ni, Amérique no faala en, ɓe no faala en. Ya akhi, hay ko marɗa feere kon a waɗaali, koko a mara feere kon wonɗa e sonjude en. On wi ko men bulaw, menen wi ko onon ɓuri wonde bulaw. Puisque accugol ko mari feere kon, fii ko mara feere. Ko ɗum woni bulawoyaagal. Wana men inni gasi, jooni fuɗɗoren ɗo tun seeɗa seeɗa. Ko tawata a waɗay hara a sonjaali goɗɗo, a sonjaaki an tigi. Ta sala ɗum ɗon. E la yutrakul maysuru lil ma'sur. Ko newi kon accataake fii ko newaaki ko. Ko a mara feere kon, ko marɗa feere kon a accititaano fii ko a mara feere kon. Allah ko fattaqullaha mastata'tum. Holo e Allah foddetaaka moɗon. Kono ukkagol e politique ji yaaji lugguɗi hakkunde ko woni pays e entre état e état. Ɗa jooɗi ɗo, a fayda ala hay ko hirtora soƴƴira. Konngol ma hay nokku ngol yaha. Wona ɗo e waggol aqdul wala wal bara e hoore leyɗe. Ɗum ko sonjugol hoore mum. Allahu musta'an. O wi sappa ɓum ɗum e neediiji ɗin. An yabda'a fi lubsi thawbihi bil yamini. Yo fuɗɗor ka ɓornagol conci makko, ñaamum ɗum. Si tawi ko pantalon, yo attu tawa ɓorna koyngal ñaamal ngal. E kala ko tawata no waɗi nano e ñaamo, yo attor ñaamum ɗum. Tani ko mara ñaamo, wano kufne. Eta jooni ko mi hippor ɗo taw noon si mi adda ɗo. Ɗum noon a ƴetta hippoɗa. On doloke on kadi, e waawi naɓude junngo ñaamo ngon ɗo taw si watta junngo nano ngon. Sina ɗum, e waawi naɓude fof ɗum ɗon nde wootere. Li qawli Aisha radiyallahu anha, sabu maa ko Aisha o maaki, yo Allah weltano mo, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammuna fi sha'nihi kullihi, fi na'layhi wa tarajjulihi, fi tana'ulihi, ko mi annduno ko, fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi. Nelaaɗo no welaynoo mo ñamɗinagol, waɗirgol ka ñaamo, fii makko on fuu, fiyaake makko on fuu, ka ɓornagol mo paɗe, ka peeñagol mo tarajjul. A tarajjulu no firta piiji tati. Tarajjulu firta yaarugol al mashru bir rijli, yaarugol koyɗe. At tarajjul worɓinkinnagol, ani wattugol hoore mum gorko. At tarajjul peeñagol, peeñugol sukundu mum. Ɗiɗo tati noon, no e at tarajjul no fira ɗiɗo tati noon. Jooni ko siya soggande yewtere nden andinte ko honɗum e mum woni ko faandaa ɗo. Ɗo ko faandaa ko peeñagol ngol ko somo peeñotono, ko senngo ñaamo ngon atto peeñaade haa o gayna, non so peeña, ko senngo nano ngon. Wa tahurihi, e laaɓal makko ngal fof kadi. So salligoto, so lotto lonngal, kala ko wiyetee laaɓal kon, ka mari nanun e ñaamu, ko ñaamu ndun o attoto taw. 11 e neediiji ɗin, an yaqula idha labisa thawban jadidan, ko nde on tigi innata so ɓornike concol kesol, aw ayya malbusin jadidin, ma ɗum kala ko ɓorna kesum, woni ko paɗe, woni ko kufune, woni ko lineeti, so ɓornike kala huunde heyre, o inna, "Allahumma lakal hamdu, anta kasawtanihi, as'aluka khayrahu wa khayra ma suni'a lah, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah." O inna Allah ko am, ko an yettoore nden fof ko an jeyi nde. Allah a yettaama, ko an holtinimmi ɗum ɗo. Miɗo toro ma moƴƴere muɗum e moƴƴere ko ɗum moƴƴinira kon fii mum. Miɗo moolo ma ya dandam bone nde ɗum ɗo e bone ko ɗum moƴƴinira kon fii mum. O wi li wurudi dhalika anhu sallallahu alaihi wasallam, sabu ɗum ɗo no joli e makko sallallahu alaihi wasallam, so ɓorninoke ko ɗum ɗo ma kayno. 12 e neediiji ɗin, ko ɗum woni ko sakkiti kon kadi mi sikki. An yad'uwa li akhihi al-muslimi idha ra'ahu labisa jadidan. Ko nde on tigi du'anto musiɗɗo makko julɗo, si o yii on no ɓorni concol kesol ma huunde heyre. Si ko oto keso o yii mo, imo waɗɗi, si ko motooru heyru, si ko kufune keso, si ko linetiwal kesal, si ko dolokke keso, si ko paɗe kese. Kala ko yii mo ɓorni kesum, yaqul la, o wiyana mo, "Abli wa akhlig li du'aihi sallallahu alaihi wasallam bidhalika li ummi Khalidin lamma labisat jadida." O inna, "Abli wa akhliq." Hiɗɗin, rappin. Abli. Abla, no fira jarribegol. Fa ubliya bala'an hasanan. Si tawi neɗɗo yahi gere joni, o waɗi ko kelɗi, ɓe inna ubliya bala'an hasanan. Bala no firta o woye. Bala no firta hiɗɗi, lanni. Thawbun balin, concol kingol, lanni. Yani Allah yo ɗum hiɗɗu ka ɓandu ma. Akhliq, thawbun khaliqun, concol kingol fay, lanni. Thawbun khaliqun. Khaliqa thawbu. Si ko khalaqa woni tagugol. Khaliqa hiɗɗugol. Maana ko faanda ɗo, yo Allah yo ɗum ɗo hiɗɗu, yo rappu, yo lannu ka ɓandu ma. Ado an a lannugol. Ɗum woni ko faanda kon. So tawi on tigi no waawi wolde arabu, yo wol. Sina no yo in Allah yo lannu ka ɓandu. Ɗen wowlira noon ka. Allah yo hiɗɗu ka ɓandu. Ɗum ɗon haray no moƴƴi. Sabu Allah sallallahu alaihi wasallam du'anino oɗo sonnaajo Ummu Khalid. Ɓay o yihi mo ɓorni conci kesi, o wi yo Allah hiɗɗin ɗi ka ɓandu makko. En torki Allah yo Allah faamin en diina kam faamu selluɗo. Yo arsuku en gollitirgol ko faamuɗen kon. Yo jaɓa en ko on en gollirde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyil amin. Haray wonɓe gaɗa to e wonɓe gaani ga fof no jarna, no weltana, no du'ana. Haray meɗen weltani on onon toon ko wonɗon e wadde mutaaba, ko wonɗon e jokkude darsuji ɗin kon. Torki Allah en fof, yo Allah o weltano en, o waɗa en naatoɓe aljanna, faamɓe diina. Jazakumullah khairan. Yande ko, no woodi. Ƴetten seeɗa. No woodi seeɗa. Ɗo o yon mo faala firo o hadis ɗo. Naam. Tawi ɗe ɗuuɗi hara en ƴetta fof. En ƴetta fof. Naam. Mo faala firo o hadis ɗo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man salla subha fa huwa fi dhimmatillah. Wa la yatlubanna Allahu min dhimmatihi bi shay. Wa yudrikahu fa yakubbahu fi nar." Oɗo hadis, joni winɗo on yo noddu en e téléphone, se firo makko on no juuti. Hadis on, maana hadis on. "Man salla subha fa fi jama'atin fa huwa fi dhimmatillahi." O Ko honno on tawɗo geeƴe juulaama, hara o juulaali futuro, ko honno o gerdata? Ɓe landi, goɗɗo landi ɗo o mo tawi geeƴe juulaama, tawi o juulaali futuro, honno gerdata? O juula futuro, haga en noon so watta geeƴe ɗe. Julde jama, o tawi ɓe juuli. O tawi no juuleede geeƴe. O wi geeƴe juulaama. Juuleede. Eyo. Si tawi on tigi taw geeƴe ɗe no juuleede, kanko o juulaali futuro taw, honno o gerdata? Ka mazhab Imam Malik, ko yo taw to ɓe wani on non ko naafiilo. Si ɓe salmini, o immo o juula futuro makko, o watta geeƴe. Kono ko ɓuri sellude kon, ko yo taw to ɓe wani yo kanko futuro. So tawi ko arnere o tawi ɓe, ɓe yahi haa ɓe heɓi tati, o jooɗo habbo ɓe ɗon, taw o salmi. Hay taw tawi o, o jooɗo non o jento fanka buɗe. Ɓe adda nayaɓere maɓɓe nden, ɓe tawtama ko o jooɗi ɗon, ɓe taƴoda, ɓe salmina. O immo o juula geeƴe ɗen. Wano Cheikh Ibn Uthaymin, kanko mi yirimo, wonde no sella ka o salmina ka tati ɗon. O immo, o tawta ɓe, ka nayaɓere maɓɓe, o anniyo ko geeƴe makko ɗen, o fuɗɗora non geeƴe ɗen, si ɓe salmini o immo waɗa tatiije ɗen. Kono mi yi'aali karmo ko joyi gooto wowɗo ɗum sona kanko. La Allah ndi mbaadi ɗa ɓuri woni ansab. Ko honno woni kayfiyatu mas alal khuffayn, ko honno ɗum maskirte? Goɗɗo landi ko honno maskirte hoore khuffuuje ɗen. Ni hoore ɗo tun. Ni. Ɗo ni tun. Gayni. Na be leyga. Malikankoɓe no nini waɗgol leyga, ɓe inni ko ni on tigi maskirta. Haa ɗo. Ni. Kono hadis Ali radiyallahu ta'ala anhu ka o wi ɗon, "Law kana ad-dinu bir-ra'yi lakana asfalul khuffi awla bil mashi min a'lahu. Lakinni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu a'la khuffayhi." Ko ɗo ni. Gayni. Jooni noon ka Malikankoɓe ɓe arano jooni, si tawi ɓe inni ɓay kamɓe ɗo ko ni, ɗo on hiɓe fottani ko ni, ñaamo ngon wona dow, nano ngon wona ley. Ha araga. Si are noon ka nanal ɗo, yalli ɗo kadi haray ko yo waɗe ni, ɓayɗa ko ni, ni wonno, ɗo kadi wonta ni. Ɓe in, ñaamo ngon fotayi wonde ka tuunata ga. Jooni ɗo kadi ko yo watte ni. Riwaya goo, riwaya wi noon ko ni. Ɓay tun waɗi ga ni, ɗo kadi waɗu ni. Kono ley toon na be maske. Woɓɓe landi ko non ñaawore fembugol waare, yette so ɓen no ga. Fembugol waare no harmi. Ko yeddondira e hakkunde yoga e sawana Cheikh Albani rahmatullahi alayhi, kañum e karamakoɓe luttuɓe wona Cheikh Abdou Aziz Boun Baz, Cheikh Uthaymin, ko si a nangiri ɗo ni qabda. Est-ce que ɗo no on tino e fepputugol ɗum ɗo? Minon ɗo luttaali koy, ndaara. Lutte jon on. Ndaara jon si ɗuyte. Lutti seeɗa. Kanko Cheikh Albani mo inni, ɗo no waawi taƴeede ɗo. Lutti ga kon qabda on, kon tigi tami ɓorde wokkude nden noon na noon. Waɗoygol ga ni jogoyo ɗo ga haa ga yetto soɓe ɗo waɗa jogoyo. Ay, ɗo lutti buy ɗo. Ko wokkude nden ka hatti ɗo. Si tawi sukun ndun feƴƴoyi ga. Abdullah ibn Umar no waɗayno. Sahabajo goto kadi mi yejjiti hongo. Kono, ko Ibnu Baz en ko ɓe maaki ɗon kon, ko ɗon haqqil ɓuri nandude. Ko goonga, Abdullah ibn Umar ɗum tabiti e makko, o waɗi ma sahabajo, e sahabajo goɗɗo go ɓe waɗi. Ɓe waɗi ɗum ko ijtihad. Ɓe wi'aali ko Nelaaɗo yamiri ɓe. Ma ko Nelaaɗo ɓe yino waɗa. Sahabajo no waawde ijtihad, o yukhti. Si tawi konngol sahabajo ma golle sahabajo ari luutondirgol e maako Nelaaɗo. Ɓay ko Nelaaɗo maaki, "U'fu al-luha. Qassu ash-shawariba. Wa'fu al-luha." Terte ba'e ɗen. Ɗo o wi'aali, i terte tamande aranere nden ko lutti ton kon ƴette. O wi terte, am. Fal am min qawli Rasul sallam muqaddamun ala fi'li sahabi. Non ko selli kon. Warne fembatake few. Mu faala ko oɗa mema oɗa. Ko an tun ari waɗi ni, hara o annda, mo huccini tun ara waɗa mo ni. Ɗo wiyata lamasa. Ɗo wiya ko lamasa wiyete. Memondirgol ngol ko oɗa adda, oɗa adda, ɓe takkindira. Mufa'ala, woni mudaraba, piindirgol. Oya tappa, oya tappa. Munadara, debatugol, oya wowla, oya wowla. Kanko Abu Hanifa o wi ko fandaɗo, "Aw lamastumun nisaa," ma on memodire sonna mon ɓen, kanko ko fandi ɗon ko yiidugol e memodirgol sonnajo on ka ndaɗɗudi. Ko jima. Ɗum waɗi kanko, Abu Hanifa, si on tigi salligike o memi sonnajo, woni ko sonnajo makko, woni ko sonnajo janano, Allah dandu, bonnata salligi ka makko fiw. E none wo non tigi memiri mo. Madama o naka ndaɗɗudi o memi mo, bonnata salligi o few. Jumhuru en wi'i, memugol ngol no bonna. Ɓe yeddondiri non ka none memugol. Mana guri e guri. Woni ko kamɓe ɗiɗo mo ɓe addi ɓe takkindiri, hiɓe anni mo ɓe. Imamu Shafi'i kanko o wi'i, kala no on tigi memiri mo, o heɓi dakamme, o heɓa dakamme, haray salligi on boni. O ƴetti gira, "Lamastumun nisaa." Imam Malik e Imam Ahmad, kamɓe ɓe inni no joni hadisaji go no wodi sa ndaariɗi. A watti de o aya ɗa, a taway ko holli kon ko wonde memugol sonnajo sina hara ko ka ndaɗɗudi bonnata salligi. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam himo salligo toon ha o gayna. O salligo ha o gayna, o lunno sonnajo makko, o yimmo, o yaha, o juulira on salligi ɗon. Hadisaji goo no holli wonde memugol sonnajo no bonna salligi. Ɓe wi joni fi hiɓɓindirgol ɗiɗo o, ko be waɗen alhaaliji ɗiɗi sertuɗi. Enen si ko alhaali ɗo, haray ko ɗi hadisaji ɗo. Si ko alhaali ɗa, ko ɗi hadisaji ɗa. Ko ɗum wiyete aljamu. Ɓe inni si on tigi anniyi memugol sonnajo fi dakmitagol e makko, heɓugol faale. Ko ɗum o bakorimo. So heɓi faale on ba, o heɓali faale on ba, wulanimo, fotanimo, fotali, salligi boni. Si tawi na faale few, dakmitagol o memirimo, ma memormo tu, kono anniyanoki. O faalaka nafi dakamme, ma haysi mo anni kono nafi dakamme few. Ɓe wi ɗum ɗon haray bonnata salligi. Laallal ngol on ɗon, détail, on ɗon ɓuri sellude. Naam. On ɗon anndi ko fi o laawol immigration, anndi ɗum sino seli. Laawol ko watte ɗo ko clandestin. Woɓɓe lanndi fi o laawol clandestin sino selli ma sella. Ɗum sella. Sella ƴettugol wonki mum ɗo yaha ukkoya koye laakoy ɗo, laakoy poore. Allah wi, "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Ta en war hoore meɗen, ta warto, Allah no yurminma. Ta ƴettu jungo ma, ukkoɗa ka, ukkango ka, ka halakuye woni. Dagaki few. Eɗo landi si tawi imam on jooɗi ɓe hakkunde kutubaji ɗin ɗiɗi. Kamɓe sino woɗɗon du'a tabituɗo. Woɓɓe landi si tawi almami on jooɗike hakkunde kutubaji ɗin ɗiɗi. Si tawi no woodi du'a tabutuɗo ko on tigi du'oto ɗon kanko ɓaawo ɓaawo jon. Jooɗiɗo heɗi on, mi yi'aali hayno ko ka windi. Mi yi'aali ka windi yo du'e, mi yi'aali ka windi ta du'e. Si tawi on tigi o sontike ɗon, o du'anike ɗon hoore makko, hara o sowonsinaali yimɓe, Allah baasi alaa e mum. Kono noon mi yi'aali du'a toɗɗiiɗo wonde ko ɗum on tigi du'oto ɗon. Oɗo sakkitiiɓe ɗo ɓen, ko du'a ɓe torani wo ɓiɗɗo maɓɓe no nawni, ko seytaane. O ɗum woni sabu haa o acciti ka hunjoto noon, kono ka ko hoore mo torani jama ko du'a e feere. Awa, ko sakkiti kon ɗo, ko woɓɓe tori du'a, paykum maɓɓe seytaaneji ɗi no nawni, no nangi kun, tampini kun haa kun iwi wurinka kun wonno e hunjaare ɗon ka duɗal. Ɗon. E woɓɓe go kadi no tori du'a, haray ko ɗon hombita, inchallah, waawa en jonnugo Cheikh Aboubacry ɗo no woodi haray ko ɓe hollata jama o. Yontere hannde. Yontere hannde alaa. Alaa, minen telimine. Ɓen ƴeewi seytaane no sonjude jamaa moƴƴa ɗon. Liɓugol jamaa, ɓe maaki yo jamaa watta yila fii no heɓira ɓiraaɗan gelooɗi. Nokku ka heɓortooɗo si ko takko men ɗoo, hawnaaki heɓoro Mauritanie maa wano Sénégal. Hara yimɓe jamaa on ko heɓa ɗum ɗon ka liɓugol. Yalla o wallu en, senndinana en ñawnduɓe, ko ɗi luttuɓe. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Bismillah, tedduɓe weltanaama Thierno Fata Harayni. Hannde kadi min mbooti o weltanaade ɓay Fata Harayni ko wonanaama ɓe weltanaama.